بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل يا بسلم ثم سلم على النبي ولي يفنى وويل الله تجيجو أبرني daha tegaka hunuma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo naasaande capantati jolal hitande ujunere nogas e tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklinayi windere kala sénégal mauritanie mali gambie guine konakiri guine bissaw ha e diaspora o kala moni kala ɗo woni en calmini en juurima en ñaguima duwaw en duwanima ɗum alhamdulillah en jetti joni men no moƴƴi kono kadi musidɓe tedduɓe oɗo henna saaha hewɓe humpitiɓe to banggue wittoji ha tenti noon to banggue rafiji nattoje nder yimɓe aɓe jertina yimɓeɓe aɓe ndentina yimɓeɓe nde tawnoɗo saaha won virus walla mbiyen boros gonɗo e weeyo ngo ko boros kamniɗo o way kono mabɓo ni so natema o nangat ko becce o nanga dande o nanga kine o nanga ɓandu o nanga ƴiye o nanga ɗaɗi o nanguma an kala ha tenti noon to banggue sukaɓe ɗum noon so wayi noon enen fof en ndentoto ballen koye men rentade ha tenti noon ndenen sukaɓe so tawi hendu boros ari en wonde mabɓoji e ɗojjoji e islali ene wondi kadi e sukkude kine e hamnade pon mo jarata o reeno yaru ɗum cukalel tokoselde tawno kanguel ɓurma waggidde ko guel baggel won boros bawɗo yaade ma on boros so yehema ko tan tampinanmo won ko coynorɗen tan alay sago ƴettenen ɗum peeje law gam haɓade ɗum noon ko joncade e rentade ƴeewa bidon ma goppa potuji ɗi goppa rendede wone gueɗe goppa salmodirede goppa haalde ha tuute ma janayi neɗɗo ɓayde ni gonduɗa ko so tawi wonde ɗojjo heed banggue ha ɓenna mbasa yaade grand place mbasa yaade belguel mbasa jodde yimɓe aɗa haala aɗa wawi jotta kono saɗa haala alay saago tuute ma jaa ha tenti noon ko wiyete tuberculose ko hunde ɓurde yawde rabde ko entre parenthèse tan ha enen mbawen ɓenninde message cellal ɓallide tawno jeeya koye diine l'islam saabu neɗɗo so sellani o wawa rewde Allah en calmini dendagal bandiraɓe julɓe kala hay goto en ɗaccani
musidɓe worɓe e bandiraɓe rewɓe taweteɓe jokli windere kala moni kala ɗo woni ɗo gonɗa ɗo wan min calminima ɗon min juurimama ɗon min ñaguimama duwaw min duwanimama ceerno Haali Abdullahi Sy en jetti joomi men en garte oɗo hen subakal kamisa hande tedduɗo gam huccodirde bandiraɓe ko fate banggue yewtere men tarihaji annabaaɓe ha tentiɗo ɗo gonɗen e annabi Souleymane ceerno Haalid bisimilla maɗa calmina bandiraɓe gan sa garen e jewte meɗen Allah yedma ganyamo ganyeda ko bodowinde. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en jetti Allah subhanahu wa ta'ala en juuli en nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa so wonano kañum en godataki en calmini dendagal julɗo kono en gardini e ɗin calminali urɗi tedduɗi jinnaɓe men moƴƴuɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam mabɓe yo Allah moƴƴin battane mabɓe en calmini jinnaɗo men moƴƴo e nder jinnaɓe men ɓe calminɗen ɓe kankone en gardinimo e jinnagu he ya moƴƴere makko e kaare siragal makko e jokkere en ɗam makko e muñal makko Jeynaba Abou Tafsir Mamadou Seydi Sy mi wima yo Allah junnu gurdam yo Allah moƴƴin battane caggal ɗum en calmini ceerno men guiɗo men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye mo yettani sababu yettata Allah en jetti Allah kono en jettimo sen joɗima ɗo eɗen mbiya Allah wi nulaɗo wi sallallahu alayhi wa sallam en jetti Allah en jettimo en calmini ceerno men taw ko kawmen sehil men ne kay ceerno Ahmadou Tidiani Sakho gorko moƴƴo gorko julɗo gorko ganɗo yo Allah junno gurdam en calmini kawmen sehil men ceerno Khalil Mbaye gorko moƴƴo gorko deƴƴo gorko julɗo karay sire kañumne yo Allah lowmo cellal ko juuti heddamo ɗon o ɓooya yiyede en calmini guiɗi meɗen guiƴi men sehil men Abdullahi Khalilou Mbaye en mbimo Seydi Mbaye en calmini Moussa Silla mo ganduɗa jeeya ko Demet kono ene tawe ɗo e ndiɗo leydi yo Allah humto haaju hokkuma sago ma gorko moƴƴo gorko karay sire alhamdulillah gorko jiiɗo en tan wiyen mboɗo yidma o seeki wutte kadi o waddi hen gorko moƴƴo kadi o soodi paɗe kadi ko yadata hen o addi o totti en Seydi Silla min calminima ha to Demet taw noon aɗa tawe ɗo e Paris en calmini Hajja Tarawore mo ganduɗa nawtetenmo ko ha to Goudiri kono mo tawe ɗo to wiyete Moropa taw ko e les Paris inchallahu taala en calmini joom galle makko ceerno Souleymane Diallo calminimo no feewi Hajja Tarawore noon ko ñamowo ñebbe mawɗo en calminimo en calmini gorko moƴƴo gorko karay sire gorko belɗo haala biyeteɗo Ifra Ndiaye nawtetenmo ko ha to Barkewi kono o tawete ko ɗo e leydi he en calminimo no feewi ko gorko moƴƴo en calmini sohna Zeynaba Ba ha to Tarab en calmini ɗon ɓiyi ko moƴƴo Ifra Niang yo Allah yo moƴƴere mawɗo Soda Konté en calminimo kanko e joom galle o ceerno Sharif Mbodj ceerno Samba Gangue mi salminima an e galle ma kala giɗam sehilam mo Allah waddimi taw ko saabi Allah yo Allah junno gurdam
yo Allah junnu ko woni hakkunde men ko. ceerno Baya Thiam mi salminima, mi salmini galle o denɗam, mi salmini ɗum, sohna Aissatou Ndiaye, kono mi salmini sohna Khadijatou Dia to galle ceerno Samba ɗo. onon ɓeeɗo kon yiɗɓam kon sehilaɓam ceerno so en calmini sohna Hawa Konté, en calmini ceerno Gaynde Diago, kono en calmini Ifra Kane façon e galle mum kala, hay goto en goppani. En calmini sohna Hawa Sow to tiri yimme kono taweteɗo ɗo e Paris. Yo Allah humto haajuji kala. Seydi Saar mboɗo andi ko ɗo kandeten présentation o, so hawre welede Allah ha janggo, so Allah hawridinen hen gadden woɓɓe inchallahu. ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle. seydi Sy ceerno Khalid Abdullahi Sy min calmitimama minen kala en mbi kisal ɓural nden ka e yajede yo duumo e ma, duumo e dendagal bandiraɓe kala. musidɓe tedduɓe, so haaji jomiraɗo jamma hande o so yiha woni 23h woni 11h jamma, ene gasa wona minuit weeyo Europe, ene wona 23h leydi Sénégal. kala mon jiɗɗo barkinorade gammu mbay hawa woni mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, bannoɗo yontere yawtun dow ndeya toon to cuuɗi men mbay hawa noon sa ari ha to Daara Jolof ko ɗon ƴettata oto paya hedde banggue Koyli Alpha, paya hedde Beeli Hel, paya mbay hawa ko ɗon woni tonihi mawni sira yaay mum boɗe jottanum, nonne kadi princesse joom galle mum giɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam sohna Hajiya Hawa Ka. ɗum noon ene teddinira dendagal bandiraɓe kala jiɗɗo barkinorade mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam bannoɗo to Mbay Hawa ma fawe hande sanga 23h e nder jayde Walfadjiri noon sa yiha to canal nangata ɗum koye 214. ɗum noon kala jiɗɗo barkinorade daaɗe belɗe taw kadi ko almuɓe lobbudunaɓe jimata, ene mbaajo e dendagal almuɓe jolofnaɓe kala e dendagal almudagu kala daaɗe belɗe mantoje madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam, kono ne kadi ne kaala ɓuuri o annabi sallllahu alayhi wa sallam, yo jaggu hande o Walfadjiri sanga 23h ma hetto gammu Mbay Hawa inchallah so haaji jomiraɗo. ceerno Khalidou Abdullahi Sy, gonɗen koye annabi Souleyman ɓi Dawuda alayhi salam. annabi Souleyman joom dokkal, annabi Souleyman joom laamu dokkaɗo laamu, annabi Souleyman jokkaɗo ngaalu, annabi Souleyman joom rewɓe hewɓe machallah. annabi Souleyman eskey bawɗe Allah. ceerno Khalidou jaranɗen koye laana annabi Souleyman, laana annabi Souleyman e kawisaji mum. ceerno Khalidou bisimilla maɗa. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere, en beltima, en jetti Allah no feewi kadi Allah gartirɗo en ɗo wawde kadi artirde yewtere men taw ko annabi Souleymana e oɗo subaka hande. en puɗɗinoma haalde hanki laana annabi Souleymana walla avion annabi Souleymana mo ganduɗa ko hen tubakoɓe ƴetti wawde fewnude ɗeɗo laaɗe diwoje ngam wawde nawde yimɓe e nokkuji goɗɗuɗi taw ko e minitaji walla e heure ji seeɗa caggal ko fonno waɗede kitale walla lebbi kewɗi. annabi Souleymana ene jogui kaɗo laana, taw laana ka so tawi kala ɗoka dawi ɗoka ñallini kala beetewe tan ha midi, ɗoka juriɗo tawata koko yeehi ko ene yarane lewru. so tawi midi yawti ha woni 2h ɗonne kadi hade mutal nangue koka kala koka dogi ɗon soka juurima koko dogi ko ina yarane lewru. ko ɗum Allah haalno e alqur'an al karim wali Souleymana riha ghuduwaha shahr
warawahuha shahar. wadde ko ɗum ɗo woni avion walla laana annabi Suleyman alayhi salam. wadde laana ka en kaali ko farsahuji temedere, farsak fof ko kilométre uji tati. laana ka juuteni mum ko temedde 3 kilo, jaajendi makka ko temedde 3 kilo. en kaali 75 kilométre hol wonɓe toon, yimɓe woni toon. en kaali goɗɗi 75 kilométre ko jinneji, 75 goɗɗi ɗum ko poñji, 75 goɗɗi ɗum ko ndiweji goni toon. en kaalino no siforino. jinneji makko cañanimo betteteri jondi ha maayi. ɓe pewni oɗo kanŋe no ɓe pewnir ɗum ni ko kamɓe tan mbawi fewnude ɗum. ɓe pewnir ɗum ko kanŋe e harir. ɓe mbaɗi ɗum ko hakkude avion o teru, taw ko farsah juutedi, farsah jaajendi. to jottoɗo kanko tan en mbi ko kilométre uji 3 jaajendi, ko kilométre uji 3 juutendi kanko annabi Suleyman alayhi salam. wadde noon ko ni avion makko o wayi. Seydi Saar mi artira e ma konngol e on saha jokken golle mbaadi avion o ko heddi hen ko inchallah. est ce que ko Allah wawi rokkude kaɗo hen laana ko Allah tan tagani ɗum annabi Suleyman. wona neɗɗo jooɗi tafi, wona neɗɗo waɗi hen moteur, wona neɗɗo jogui ndenka, wona neɗɗo diwnata, wona neɗɗo jurnata ɗum. est ce que Allah heddoto noon hunde kala ko ma ñembe ha karalagal dañe mbawen wurde e barke mabɓe kamɓe ɓe Allah nelno e ndiɗo hen leydi koye barkeji mabɓe tan mbawi ten wurde. est ce que ka laana e jaajendi mum e cuɗari mum, jaajendi mum e cuɗari mum, ceerno Khalidou no kaalana jokkiri suɗirede. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi e namdal ma banggal fayida. ayɗo 16 makko o jooɗiɗo kanko annabi Souleymane ɗo hakkude oɗo avion ɗo. oɗo avion ɗo jotto hakkude ɗo, saraji makko ko ɓuuri ɓattadema ko, bangeji makko nayi ɗi ko ɓuuri ɓattadema ko 16 uji kanŋe joƴƴina ɗon. kanko annabi Souleymane o wonoyi ko hakkude teru e laana makko ka. saraji makko nayi ɗi pop ko ɓuuri ɓattadema ko, ɗum ko 16 uji kanŋe joƴƴina hen. 16 uji ɗiɗon kanŋe ko kala biyeteɗo annabi ko hen jooɗoto. caggal ɗin 16 uji kanŋe ko 16 uji haalis, pewniraɗi haalis mbaɗa toon. ɗin 16 uji haalis noon ko kala biyeteɗo ko gando ko hen jooɗoto. wadde kanko so jooɗima ɓurata ɓattadema ko annabaaɓe e ɓiɓɓe annabaaɓe. so ɓen gasni rewata e ɓen to banggue ɓattugol ngol ko anduɓe e ɓiɓɓe anduɓe. caggal ɗum yimɓe ɓe ganduɗa gona annabaaɓe kadi gona anduɓe ɓen ndewa hen ene daari kuccita e mabɓe. jinneji gona caggal ɓen yimɓe dariɓe, kañumenne kadi daro toon. poñƴi kadi kala mumantewel daro caggal jinneji ɗi. on saaha kala ko wiyeten diwri ɓen gara. avion makko nde wonnon koko wetti tan, wona hunde uddide no avion ngaji joni ɗini. avion annabi Souleymana koko wetti, elle cikkata so hendu ndu ari ƴettat tan ko leydi ndi o hoore mum no yimɓeɓe kodiri e leydi he ni, elle hendu ndu ko ɗum tan ƴettata yaade hen so tawi en paami. wadde diwri ndi ara jokkodira bibje mum ɓe daro dow so ɓe keeda annabi Souleymana e nangue he, hay serendu woturu yettata ko annabi Souleymana e yimɓe mum. hay diwru gotiri suusa sortade woppa ɗo darino, nden serendu nangue heɓa annabi Souleymana. diwri suusa wadde ɗum, ndi suusa annabi Souleymana ene laami yimɓe ni ko noon laamuri diweje ɗe
hay hen gotiri suusa yaade gaga wona yamirore makko. So wona ɗum omo jogui diweje goɗɗe nde wonata hojom tawan ɓe gaddi ndin diwri rewne lawol. wadde ko ɗum ɗo woni laana annabi souleymana, hay seredu woturu yanata e makko. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy kala kawis jiyaɗo e aduna e kala kawis nanaɗo ko ha ɓeyda neɗɗo o miccade hattan Allah subhanahu wa taala. So tawi kawis ronki miccindema ruttade hattan Allah subhanahu wa taala, ƴewto hoore maɗa kaɗo hen laana ka kalata ka. So neɗɗo hande nani ka joli e avion reegi o weeyi o yi ha dow o deeƴi ɓuri deeje e kala hunde deeje, hay dankimaki joɗɗaki laana ndi o ɓuri deeje ɗum. aɗa ñaama dow, aɗa yara dow, aɗa heɗo musique, aɗa yeeɓa télé, aɗa waɗa pap e laana ndi o. jogui laaɗe mbaɗi ko duusuji mawɗi, mbaɗi ko salle de bain uji mumen, mbaɗi ko suuduɗo foftete, mbaɗi ko bar spécial ko wani émirat ni. ceerno Khalidou wonɓe Allah nemini hande e barke ɓeɗo. sa yi hande ko wayno dubba en, eɗen calmina Mouhamadou Sow sehili men guiɗo men no fewi. wonɗo garata e nder nokkuji 16 ɗo neɗɗo jotto ne yaltoya haaju mum ɗo ko kanŋe, woni hen ko haalisaji, woni hen ko 16 uji mawɗi ne waɗi jungo nder. sa gayni e ƴoot bouton tan yaltina hunde fewnuma ha peewa ha uura jaaha bolol maɗa feere. est ce que ɗum so tawi o cosowo tan waɗane ladde est ce que kalano no mbiɗa ni ko noon tigui. ceerno Khalidou o avion kawniɗo jokku sifade mbaadi kalana kanko e galle makko kala ɗoɓe gone kaɗo hen laana e ɗoɓe gonata e kalana kanko annabi Souleymane ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol yo Allah yoɓe moƴƴere. en calminiɗo baba Sildu Mbodj gorko moƴƴo o, en calminimo no fewi. a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. to dow avion to ene toon ujunere suudu, to dow avion to ene toon ujunere suudu. taw ujunere suudu ndu fewnira ko weeruji e leɗɗe. sa ƴeewi hande batimaji men kewɗi to men to ko heewi hen ko armignon ngaji e weeruji fewnirte. kamɓene e on saaha ko leɗɗe e weeruji cuuɗi gonɗi dow avion ɗi pewnira. taw ko ujunere suudu, taw cuuɗi ɗi foof ko annabi Souleymana jeeyi, ko rewɓe makko goni hen. nde won noon annabi Souleymana ko rewɓe ujunere joguino e on saaha, ene dagui e on saaha. wadde noon annabi Souleymana joguino ko rewɓe ujunere, taw noon hen temedde tato debbo ɓen ko resaɓe, ko rewɓe rimɓe. temedde jeeɗiɗo debbo keddiɗo o ɗum ko taaraɓe makko, woni rewɓe makko to banggue taara yagal. ɓen ko horɓe, ko kanko taari ɗumen fof ko rewɓe makko. on saaha so tawi ɓe jooli no mbiɗen avion on wayni to banggue jolgo ngo en kaali, ɓe joola kamɓe fof ɓe mbaɗa mbaadi ndi kalɗen ɗo ndi. so ɓe gasni wadde mbaadi ndi kamɓe fof ɓe joldi, ɓe jolni hankkadi ne gueɗe ɗe fof pucci joli, barmeji joli, fof joli. o yamirta ko hendu nde wonde o jogui ko keneli ɗiɗi dognata avion makko o. ha joni avion ngaji ɗiɗo ko noon, gimminowo avion o nawa ɗum dow wona on dognata ɗum. wadde o yamira hendu ene wiya asifu. asifu ɓuuri hewde doole, ko kañum ƴettata avion o ndu ɓamta ɗum. hendu wiyeten wa asifu, ndu ɓamta avion o ha tolnoyo to yiɗi hadde e weeyo heeɗo. so ndu ƴetti seeɗa, so tawi ko ɗon tan o yiɗi hadde, o wiya a jarama, woppuɗo, ndu woppa ɗon. so tawi omo yiɗi yaade ha yeeso seeɗa, o wiya ɓe ɓeydu,
walla so yiɗi ade ko ha heddoɗo dow asman haw ɓattoyo asman o yeeyo nawmo ha toon kala to yiɗi haadde e weeyo he ko toon nduɗo hendu wiyeteno asifu ɓamtantamo oɗo avion nawamo haw yetto ɗo yinno yettade ɗo o wiya hendu du a jarama moƴƴi. Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno haali Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi ene famni tene kadi nanni tene kadi jiiɗe ne pawa e muɗum ko kalɗa ko ne selli firtotako saabu laana ndi wawa sa joole mum so tawi joɗorde ma sawdi ko bibje ɗe woni zeluji ɗi soko diwa ka muɓɓat bibje yeeso ɗe bibje ɗe yeeso ngo ene waɗi cereli ka muɓɓat ɗum ka uddita caggal o ka yaltina hendu wonka nder beele ka hoya kono ka udda wota hendu nadde wota ka teddude ka wawa diwde soko diwi ka yahata ko ha dow haka ƴetta ligne moƴƴo ka deeƴa ka yaha ha dow hendu dow e hendu less taw soko woni ɗon ka teɓɓittako nde tawno ko Allah tagui ko kala e hewde hendu kadi ne jogui hen walare mawde hendu ko liggoto e aduna he ko hunde hewde kadi ko hunde mawde ɗum tagui scientifique en mawɓe wittiyankoɓe mawɓe ɓurade hutorade ko keneli koye jeeya koye hunde mawde koye fannuji kayi meɗen Alhassane Khalidou Ba astronome mawɗo baɗɗo fayida min calminima gorko mo Tagu Talla ha toon to leydi France min salminine Maymouna jontaɗo e dendagal bandiraɓe men taweteɓe toon kala e yaruɓe ɗiɗo hen fannuji ceerno Khalidou soko juro ka muɓɓat caggal o ka uddita bibje yeeso ɗe hendu lowo hen ha heewa ka tedda ka wawa regde taw ka weɗata ka yanata Allahu akbar ɗum ɗo foof sigga koye ɗeɗo gueɗe Allah kala ko wanno nden ko haaɓi adama oɗo henna garɗo oɗo saaha 21e siècle walla ko adi ɗum ha wawa fewnude ko ɓiɓɓe adama ɓen naftorode tawno Allah wi ko teddini ɓi adama woni ɗum hakkude jeere walo sa teddini neɗɗo noon a rokkat ɗum gurdam moƴƴam Allahu akbar ceerno Khalidou a sifima ndu hendu wondu nawondu avion o ndun no wiyete ceerno Khalidou. Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yawon e jaam en calmini ɗo hawa konte debbo moƴƴo debbo joom mesalal o yo Allah junno gurdam ma yo Allah hokke sago ma barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. Seydi Konte en kaali ha en jettima ɗo jettiɗen ɗo hendu wiyeteɗo asifu ko nduɗo ɓamtata ceerno Abdoullahi oɗo avion ha tolno e weeyo he to annabi Souleymana yiɗi yarude ɗo mbiɗa noon hendu wondu jogorɗu noɗo avion o ndu wiyete nduɗo hendu wiyeteɗo asifu ndu ɓamtat avion o tan ha tolno to annabi Souleymana yiɗɗo kono ndu dongnata avion o kayri ko ɗon ndu haɗata annabi Souleymana wiya a jarama annabi Souleymana nodda hendu wondu wiyetendu ruha eyi ruha ko nduɗo hendu moylinta oɗo avion kayru dongnata avion o so tawi tan ko Allah ko laamu hendu o jiida e wuleteɓe ha mbarña donka yo ngulehi gas sino ɓenne jogino hendu ta noddi hendu ara kam wifana ɓe seeɗa. Seydi Sar o laami ha o laami hendu annabi Souleymane est ce que o gorko wallahi ko laamu o wiya hendu wiyetendu ruhaa yo naw avion o ko nduɗo hendu nawata avion o annabi Souleymana so waɗɗima e oɗo avion o jolnat galle makko o jolna hoddiɓe makko o jolna musidɓe makko o jolna liggantoɓe makko o jolna hay fiyoɓe makko mburu o jolna toon ene piya mburu nde wonno nder avion to ene waɗi fuuruji taw ko fuuruji jamɗe to fiyete mburu ene waɗi barmeji mawɗi taw kala barme ene wawi nawde gueloɗi 10 walla gueloɗi
capanɗe tati kono sappo o ɓuri jangtede. Kala barme ene nawa gueloɗi sappo kirsaɗi kutta. E on saaha fa yatbahu dabbahuna wa yahbazu lhabbazuna wa huwa bayna samai wal ard. ɗo defoɓe ene defa, fiyoɓe mburu ene piya mburu, kanko Souleymane amo lombi hakkude leydi e asman. Eskey nguɗon laamu. E on saaha avion makko ene doga, o ƴetta diweje, o ƴetta daabeje dogoje pucci e ko nandi hen, o nawa ɗum taw ko e dow avion he woni, ene doga omo yeeba Seydi Saar. Konngol arti e ma e on saaha jokken golle. Eskey Souleymane Bun Dawda. eskey dokkal jewum bewani. An hande aduna ma dokkeɗa seeɗa mbewa, dokkeɗa seeɗa mbewa mawnikinoɗa. tarengal dokkal ala bewre ala mawnikinare, ko annabi Allah yahata koye service aji Allah. ka laana kala e mawnude holko hutortoka e service aji jomiraɗo o. annabi Yusufa ɗi annabi Yaquba rokkama de laamu, kono haaɗi tan ko Misra. kono tarengal dokkal ngal Souleymane rokka. ceerno Khalid, Allah nemini ɓi adama, heddoto noon ɓi adama beele e gurdam mum ene jogori yebde Allah subhanahu wa taala ko fotino gabbe leydi walla ala. ceerno Khalidou, joni Souleymane diwi holto fayi. kanko annabi Souleymane e yaadiɓe makko kala woni ko kala joni ko hendu ko hunde mawde. ceerno Khalid, so uddi moni kala ko ɓokkade wona ko yifade. sen gone laana ndiwowa walla taw koye ɗo mbawɗen wonde pop hay sokoye suudu, so hendu ala joni ma hen. hendu kalɗo ala ko mayiti, saabu so hendu ala a fofata. hendu woni aération fallantere uddito seeɗa guilto tarodde ma hay galle ma, poofa kenal lakkitare seeɗa ɓuuri. kono sa woni kiɓɓal joni joni maya. hendu ko walare mawde wurnude neɗɗo. eskey ceerno Khalidou, annabi Souleymane diwi holto fayi kanko e yaadi makko kala. bisimilla. mi salmitimama Seydi Saar, mi weltanimama no fewi namdal ma badgal fayida. wallahi mbiɗa avion o ummima o yeehi, wadde avion o holto tindi, holto annabi Souleymane fayi, ngal ɗo kebugal e ngoɗo jolgo holto ɓe payi. annabi Souleymane o jolni ko mbiɗen ko foof, taw o tindi kanko annabi Souleymane koto wiyete Yaman. ko Yaman o fayi kanko annabi Souleymane. alhamdulillah. o ari noon kanko annabi Souleymane ha to wuro nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗo. de avion o wirti ɗon tan ɓe jettima ɗon. Souleymane wi oɗon gandi ngoɗo wuro? ɓe mbi ala. o ɗo wonata fergo annabi gara yo wattande zaman. hadihi daru hijratu nabiyun yakunu akhiru zaman. oɗo nokku wonata nokku fergo annabi mo ganduɗa gonoyo annabi wattande zaman o. kono noon ɗuuba liman amana bihi wa ɗuuba liman ittaba'ah. alhamdulillah, bela wodani on gonɗinɗo on annabi jogorɗo arde wattande zaman, bela koye wodani on dewɗo e makko. wadde noon annabi Souleymane haalni yimɓe mum ɗo wonoyta wuro nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. yo Allah hokku en gonɗinde nelaɗo Allah ha timma. yo Allah hokku en rewde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. rewde nelaɗo Allah wona ɓornade paɗe mum yiiloyoma ne rewa e makko. ɗo yaɓɓi fof tan yaɓɓa ala. ko rewidade sunnaji makko e ɗaccude kala ko wona sunna makko, ko ɗum woni rewde e makko. ɗum woni rewde e nelaɗo Allah salat. nden noon avion o yeehi ha yetti Makka. o haali nokku nelaɗo Allah o Madinatul Munawwara. avion o ɓenni ha yetti Makkatal Mukarrama, to Makka woni joni ɗo. nden noon annabi Souleymane o yi suudu Kaaba ndu ene hebbina sanamuji.
kanko annabi souleymana ɗon tan fa jawasahu souleymana yawti suudu ndu o sali jippade suudu ɗo o ari haw ɓadi makka o yi suudu ndu ene hebbina sanamuji o yetti o tawi ko sanamuji ndeweteɗon o yawti suudu ndu o sali jippaɗe ɗon kanko annabi souleymane ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy a jarama. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yaw weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe eɗen goni annabi souleymane joom tarikh belɗo mo jomiraɗo huɓɓuno hoodere mum ha yeyne windere nde kala ko ɗon calminten duwontoɗen musidɗo men Demba Huudu Taal mo ganduɗa ɓeydude kadi wallude kaɓirɗe ha ɓuura kadi wawde yarude yeeso ha ɓuura kadi wawde nadde noppi ɗi taw gueɗal hen kala oɗon keɗo taw kadi herƴinta meɗen haydara moni kala yo duwono goɗɗo o nde taw neɗɗo kala ko waɗe moƴƴere waɗani ko hoore mum. kala ko mbaɗɗa ko hoorema mbaɗanɗa kala ko mbaɗɗa ko hoorema mbaɗa neɗɗo waɗanta neɗɗo haydara ko hoorema tan kala ko mbaɗɗa mbaɗirɗa Allah koyema artata kala ko mbaɗirɗa waɗirani yeengo koyema artata Allah yoɓat teni so Allah yoɓi kadi ɓuuri neɗɗo yomma no ceerno Khalidou wiyata kala sahani. ceerno Khalidou annabi Souleymane ari ha to Madinatul Munawwara o haali ko o ɓenni o ari ha to Makkatul Mukarrama no suudu ndu woni ɗo suudu Kaaba ndu andu heewi sanamuji o jippaki ngam anje muɗum ɗo hande ɓi adama fini natti jogade jalan sanam kono joguima jalan e sanam e mbaadi civilisation e sifa goɗɗo woni hen ndewata hande ko haalis woni hen ndewata ko batte min somi finiri ni walla mi fotte o walla mi wayini walla somi salmini kaari mi dañata kalis walla somi zinani mi marsinta walla mi wayatani hankkadi ni sanamuji gonti e goɗale men woni goɗale ɗe ganduɗa taw ɗeɗo goɗale ko goɗale karmuɗe fotani rewde e julɗo haalaka ni neɗɗo goɗɗo tubak no finiri fof noon dawirta kono noon kañum liggintuma ñande kala alhamdulillah avion kalde rokkuma waktu ko noon diwirta ko noon yarata noon ɗannorto tene taccinma keeri e leyɗele dañani ɗin woɗaji kono an ko woɗaji ɓooli. ceerno Khalidou nde annabi Souleymane wasi jippade ɗo Kaaba ɗo holko ndun suudu wi e holko suudu ndu waɗi e holko kewti caggal mum ceerno Khalidou bisimilla maɗa. seydi sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi e namdal ma batgal fayida ha ko noon annabi souleymane nde yetti to suudu Kaaba ɗo o tellaki ɗon ala o yawtu kono falamma jawasahu bakal bayt nden o ɓenni suudu ndu o yawti o jippaki ɗon o juulani ɗon darde ɗiɗi o tellaki ni suudu ndu woyi suudu Kaaba ndu woni e woyde suudu Kaaba woyi holko woyni suudu Kaaba annabi Allah poɗɗo ni rewiɗo mum ɗo tellaki juuli waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ɗon e ɗon o wahyi suudu ndu omo haalda e mayru ski Allah subhanahu wa ta'ala fa awha Allahu ilayhima yubkik Allah wahyi suudu ndu o wi e hema suudu Kaaba holko waynuma suudu heɓɓitine jaabo Allah subhanahu wa ta'ala يا ربي أبكاني إن هذا نبي من أنبيائك ومعه قوم من أوليائك مروا علي ولم يصلوا عندي والأصنام تعبد حولي من دونك فأوحى الله إليه لا تبكي لا تبكي فإني سوف أملوك وجوها سجدا وأنزل فيك قرآنا جيدا وأبعث منك نبيا في آخر الزمان أحب أنبيائي إلي وأجعل فيك عمارا من خلقي يعبدونني أفيض عليهم فريضة يحنون إليك سكي الله سبحانه وتعالى
o wi suudu ndu ko woynuma kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Suudu ndu wi woynimi ko annabi ma e hemajo mom, woynimi ko oɗo ko annabi e annabaaɓe ma. omo wondi e yimɓe moƴƴuɓe e waliyaɓe ma, ɓe birtima ɗo am ɗo walam yusallu indi, ɓe juulani ɗo am ɗo haydarde wote. te kadi wal asnama tabudu hawli, sanamuji ene ndewe, sanamuji ne ndewe saraji am ɗo, eɓe ndewa sanamuji gagama an ɓe ndewanima. ɗon tan Allah wahayi suudu ndu, Allah wi suudu kaaba ndu woto woy, ene wawi min mami hebbinoya jeesa ɓe ganduɗa ko cujjonoje joome o woni mino. mi jippina ɗo maɗo jangde hesere pul, wa anzala fika qur'anan jayyida. mi nela e ma ɗo maɗo annabi gara yow akhiru zaman, wattande zaman, annabi mo ganduɗa habbu anbiya ilayya, mo ganduɗa ko kañum ɓuuri yiɗede e dendagal annababam ɗo am ɗo. kala annabi mennawɗo nelede taw ko on ɓuuri yiɗede. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. est ce que suudu Allah teddunɗo ene haani, sabu annabi Allah wirto ko fotino suudu kaaba jippaki ɗon koni tigi. ceerno Khalidou, est ce que koni Allah subhanahu wa ta'ala wi suudu kaaba e holko jokki hen? Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. alhamdulillah. ko ɗum ɗo woni ko Allah haalani suudu kaaba. Allah wima hebbin e mayru jeese ɗe ganduɗa ene cujjana Allah. Allah wima jippin e mayru qur'ana keso pul, walla jangde hesere pul. Allah wima nel e suudu he, ɗo suudu ɗo ma nel ɗon annabi gar yo akhiru zaman, annabi mo ganduɗa ko kañum ɓuuri yiɗede e am e dendagal ko wiyete annabi. mami waɗɗo maɗo wurtinoɓe taw koye tagoram ɓe ganduɗa ko min tan ɓe ndewata. mi farlina e dow mabɓe farillaji ɗi ganduɗa ko ɗo maɗo farillaji ɗi dokkete, taw eɓe ñuñanma sa'a kala no ngeloba ñuñiranta ɓiyum ni, no fondu so tawi heyɗi yeehi ñamoyi no dokkiranta ɓoccode mum ni. mami waɗ yimɓeɓe ene doganma e kala hittande. ko Allah wino ko de ari. so ɗum ɓenni suudu kaaba ko an kaldami, mami laɓɓinɗo maɗo ko wiyete sanamuji, ay ɗi jaleŋeji bonɗi, mami laɓɓin ɗum ɗo maɗo, mami wat sababu ɗum itte ɗon, mami addu ittoɓe ɗum ɗon itta ɗum ɗon. seyɗeneji deweteɗi ɗon ɗi kanji pop maɗi giwu ɗon, mami waɗana ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala haaldi e suudu kaaba, kaɗo haala caggal nde suudu kaaba woyi, taw ala ko woni sababu goygol suudu kaaba so wona annabi tedduɗo laamiɗo aduna kala e on saaha biyeteɗo annabi Souleymana wirtima suudu kaaba. annabi Souleymana jippaki ɗon waɗi darɗe ɗiɗi, ɓenni yeehi ha jumu. joni noon ɓayde wayi noon suudu kaaba woyi, Allah wima ko goyata o jaabi Allah ko woynimo ko. Allah haali kaɗo haala ha suudu kaaba nani, suudu kaaba fuɗɗi dijjude. ɗum waɗi annabi Souleymana yawti ɗon ɓenni. nde annabi Souleymana ɓenni ko ɗon annabi Souleymana wirtoyi cangol korndolli, hatta ida ataw ala wadi naml. hade annabi Souleymana yettiyade korndolli to, ko nden woni wirti suudu kaaba. haali ko ha suudu kaaba woyi, Allah namdi suudu kaaba. suudu kaaba jabti jomiraɗo haalani suudu kaaba ko haalani ɗum ko nden annabi Souleymana ɓenni yawti fay to cangol korndolli to. wadde Seydi Saar, konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy, ɗo ɗo annabi Souleymana yawti ɗo Allah subhanahu wa ta'ala haalde suudu kaaba, laɓɓinandu hande o e kala hitande. jeese laaɓɗe ene giway jokrinayi windere kala, worɓe e rewɓe, sukaɓe e mawɓe kala ene gara toon ngam wangade e nottade e timminde farilla mo Allah farle mabɓe wonande on joguiɗo. yo Allah naw en toon bi jaahi annabi sallam taw koye laaɓal.
ceerno Khalid ɗo ɗo annabi Souleymane fayi to cangol korndolli eɗen ñaagui Allah subahanahu wa taala oɗo sahara fiji ɗi ne keewi ɓe ko mabɓaɓe ɓe gondi koye sinusite ɓe gondi koye minusite pap koye kine gonata ɓe ko koye muusoje ɗe cellata koyene kela ha ganduɗa neɗɗo so haali sarma ɗeɓata ko mayde a suusa dillude hande ɗum heewi kala yimɓe ɗiɗo ɓe limɗa goto ne jogui hoore musande muusa ha heela ha joomum anda e hoore mum kala remet mo gownoɗa wadde natti wawde jogadema hankkadi ka ganduɗo e hoore ma yo Allah sellin kala kono kadi ko watteɗo ko foof ko ha ittana men stress nde tawno gonɗen koye aduna stress aduna caɗele aduna kamdam aduna miijoji moni kala yiɗi ko wawande hoore mum moni kala yiɗi ko dañde moni kala yiɗi ko fayodinde moni kala yiɗi ko wonde hay goto yiɗa hedde caggal ɗum tagui hande ne muusi gurdam ɗam ɗum noon so tawi enen pop en gaari ha ɗo ko caɗele ɓole heddoto e aduna he ha aduna gas ko caɗele kono yo Allah hoyfinanen o rena men ceerno Haali Abdullahi Sy annabi Souleymane yawti suudu Kaaba o fayi to cangol korndolli ɗo ɗo gaɗa har cangol korndolli ɗo ko ɗo calminanmi tokaram ceerno Abdullahi Sane to leydi France joom aynumaji transport hakkude Dakar e Kidira hakkude Kidira e Dakar joom yiyande moƴƴere taw kadi wi tan ko gollal neɗɗo yo gollu kono kadi woto hattame mahade galle ma cuuɗi moon galle ma lamorgo ma kaɗa ɗo ala wat gollorɗe gollina yimɓeɓe yimɓe wooda ko dañi ɗum woni naftude yimɓe kala lewru joom wooda ko wani hoore mum kono no président suudu men waɗata e kala sahani ceerno Khalidou nden o ari ha to cangol korndolli holko wadda ɗon kanko annabi Souleymane eyyi seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam a jarama no feewi annabi Souleymane yawti ɗo suudu Kaaba ɗo haɓe ɓattoyi cangol ɗo ganduɗa ko korndolli koɗi ɗon ko kanƴi durata e ngol ɗon cangol taw cuuɗi majji goni ko nder kono ɗi jalta e cangol he ko ɗon woni durirde majji ko ɗon ɗe jilloto ko ɗon ɗe jirloto ngam fijje e ƴewde ko ñaami e fofof e dewal Allah e fofof e hoddiro Allah e bawɗi mum annabi Souleymane ari ha ɓattima ngol ɗo cangol omo heddori kiloji 3 yettade ngol ɗo cangol tan horndoldu ndu ganduɗa ko kañum laami dendagal korndolli ndu wiyete ko ɗaahiyatu ko noon horndoldu ndu wiyete ɗon e ɗon tan horndoldu ndu eeri ndu noddi ndu wulli dendagal korndolli gonnoɗi ɗon taw noon ndu yi konu annabi Souleymane ine ara ndu nani dille ɗe ndu yi kayrude kay e ndu jogui gueɗal to Allah alhamdulillah ndu noddi dendagal korndolli e hemon korndolli udkhulu masakinakum la yahdimannakum Souleymanu wa junudu te kadi wohum la yash'urun e hemon korndolli natte e koɗanɗe mon woto helde on woto moññude mon Souleymanu e konu mum nattoye e cuuɗi mon woto annabi Souleymane e konu mum jaɓɓude on kelon moññoɗon ɗiggon te kadi taw kamɓe ɓe tinani wohum la yash'urun ay ko ni horndoldu ndu wi ko ɗum waɗi sababu nduɗo horndoldu ndu tellima e jipporgal haqqilantagal to banggue ewnadu ndu haali ko ndu haali ko ndu haalani ɗum korndolli ɗi kala nde ndu haalata ɗum nde noon taw annabi Souleymane ne heddori yettade ɓe kamɓe kilométre uji 3 sen koddiri ko kilométre uji ɗiɗo hande ene wawi wonode kilométre uji 5 ko ɗum o heddarano yettade korndolde ɗi kanko annabi Souleymane horndoldu nu noon nani dille mabɓe tiniɓe
ndu noddi korndolli ɗi pop ndu haali ko korndolli ɗi pop dogi nattoye nder. ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalidou ɓuri sadde aduna gueɗe ɗiɗi ko tubu ko mbiyata savoir vivre et savoir parler, wawde gurdigo aduna e wawde haalde. kala neɗɗo mo kaldata e nder haala he ƴawata ganjemo nde tawno haala ne gaña neɗɗo ha waɗa ñawande, ha neɗɗo fooƴa, ha neɗɗo daña hen crise cardiaque walla neɗɗo maaya hen. nde tawno wonmo kaldata wonno kaldirta e newuye e fewde tan welat, wonno hayso ga jaati wonno jennotoɗa tan mettat a gañat jomum. horndoldu ndu haala kane yooɗi, haala kane fewi, teno wi ko tene ɓe tina taw ɓe tinani. eskey ceerno Khalid haala ne yooɗa. ɗum ko dokkal mangal ngal Allah rokki annabi Souleymane, kono kadi ko dokkal mangal ngal Allah rokki horndoldu haali annabi Souleymane nani. ceerno Khalid holko annabi Souleymane wi? Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. to gonɗa foof ya woni jaam, wallahi ɗum ko dokkal. Allah ne andi ko dokkal woni ɗo, timmugal ne kay. horndoldu ndu haali ko korndolli naati. annabi Souleymane nene to omo heddora kilométre uji 3 yettade korndolli. ɗo horndoldu ndu haalde e korndolli yo nattoy ɗo, kanko o nani haala ka. kanko annabi Souleymane to woni to o nani ko horndoldu nduga haali, te hakkude mabɓe ko kiloji 3, to ko kiloji men nden wona ɗi hande ɗi. ɗo so tawi ko ɗi hande ɗi ene wawi wonde kilométre uji 5. alhamdulillah. annabi Souleymane nene to o nani ɗum, o dumbi, o dartini konu makko ha dendagal korndoldu ɗi mbawi natoyde e cuuɗi mon haɗi gasni. o fuɗɗi arde hornoldu mawndu ndu ganduɗa ko kayru laami korndolli ndun dari hedde damal ndu fadi ha annabi Souleymane ara. annabi Souleymane nani haala horndoldu ndu to woni to tan o moosi. Allah wi fatabassama dahikan min qawliha. fatabassama kono ko ibtida'an, dahikan o ko intiha'an. fatabassama Souleymane muusi to fuɗɗode nde o nani kaɗo haala, kono o wattidi ko jalde o jali. kanko annabi Souleymane ko moosali e jaleɗe o nawdi. fatamassama ko ibtida'an, dahikan, intiha'an min ɗawli ha sibi konngol ngol o nani nduɗo horndoldu ene haala kanko annabi Souleymane. nde o moosi o gasni holko o rewni hen, o duwi yettode wodani Allah. o noddi Allah wi e joomam, longinam nde mantanmi nemaji ma ɗi neminɗa e yam, e nema mo mbaɗanɗa jinnaɗo ɓam. longinam kadi nde gollanmi golle moƴƴe ɗe ganduɗa an aɗa yiɗa ɗe golle aɗa weele ɗum. joomam ya nannam sibi yurmeende ma e jiyaɓe ma moƴƴuɓe ɓe, annabaaɓe ma moƴƴuɓe e waliyaɓe ma ɓe, ya wattam e mabɓe. o haali kaɗo haala kanko annabi Souleymane. joni noon korndolli naati, omo dumbuno sete makko yo dartu ha korndolli ɗi naataɗi laaɓa sibi o nani konngol ngol haɗi gasni nattude. o jokki ɗanngal ngal, o ari o yetti ɗo caangol korndolli ɗo. Seydi Saar konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Saar ko Allah wawi wadde commentaire. aɗa andi commentaire ko hunde janngade, ko hunde wande fayida, kono rendo so yiɗi bonnude tan commentaire uji ɓoli ɓe ko commentaire uji ɓoli. mooso ngo Allah haali ɗo henno o jokkitiri jaleede ko Allah haalliɓe Qur'ana, ko commentaire Allah waɗani men annabi Souleymane. ko mooso jontaɗo jokkitiri jaleede jontaɗe taw wona jale woni yimɓe tan so jali cikara elle won ko puncine maayo ngo, taw ko jaleede o mooso yontago ha ñiiƴe jalti.
o wattindi e waddude hen jaleɗe jontaɗe taw wona wokko wokkoji mawɗi ɗi ko commentaire hande ko kaari ɓorni ko ɗum ko ni o yaari nde warde o salminde o ni o waɗiri teno moosi o wayni commentaire ene poti wadde yimɓen commentaire uji commentaire jeeya koye gueɗe jontaɗe ɗe neɗɗo jontaɗo yontinta ɗum neɗɗo goɗɗo jontaɗo taw wona poroji ɓoli ala est ce que ceerno Khalidou mbaɗa andi yewtere men woɗɗoyi en ñawli no feewi est ce que hakkude annabi Souleymane e horndolto ceerno Khalidou holtoɓe battidi kono yewtere men woɗɗoyi. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol est ce que annabi Souleymane e horndoldu ɗum ko haala kewka kono kaɗo haala so Allah jaaɓi ko janggo inchallah haala ka ko janggo kaltenka kanko annabi Souleymane nde o yettinde holko haalde e horndoldu so hawre welede Allah ko janggo kalten kadi horndoldu ndu ando jeeya e kulle sappo mumante won sappo ɗe ganduɗa ene podana ko natoji aljanna oɗo huudu oɗo no wiyete nduɗo horndoldu ko hen jeeya so Allah jaaɓi jangguma en limtude kanji sappo foof so hawri e welede Allah mumante won sappo naata won aljanna so Allah jaaɓi janggo en kaala ɗi kanji foof inchallah so ɗum yawti kaɗo haala ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahdimannakum Souleymanu wa junuduhu wa hum la yashurun kaɗo haala ene waɗi balaga façon balaga fodde sappo e goho mbadi to banggue balaga so Allah ne jaaɓi kadi janggoma en kala ɗum ko heddi ko jokken qissa annabi Souleymane caggal nde kay o haaldi e horndoldu o gasni o ɓenni ha o yettoyi ɗo avion o jippinoɗo ha o hatti inchallahu taala ndiwri mbiyetedi hudhuda ma en kal oɗo hudhuda hol kanko holto heedi annabi Souleymane ma en kal foof ɗum noon so hawri e welede Allah ko ñalawma janggo yo Allah hokku en hawrude hen oɗon jarlo oɗon jaafo Seydi Saar mi duwani mama ko gownoma mi duwanade en calmini dendagal julɗo ɗo woni en calmini ceerno Harouna Balla Ly to gongeji taweteɗo ɗo e Paris en calmini ceerno Mahmoudou Sow no feewi nawtatemo ko haado Kanel kono omoɗo 94 ɗo e Paris kono en calmini Tokara en mbimo Seydi An en calmini miñiraɓe e mawniraɓe kala en calmini Amara Camara mo ganduɗa ko gorko moƴƴo Karay Sira baɗowo golle payodinde kadi pamɗuɗo haala mo hewani haala kono en calmini sohna Hawa Sow jeeyaɗo to tiri yimme kono taweteɗo e Paris debbo moƴƴo debbo nunɗuɗo debbo baɗɗo fayida debbo dariɗo debbo gañƴo yaware debbo gongante yo Allah yommo moƴƴere yo Allah hokkumo sago makko humta haaju makko kala kono en calmini Harouna Sow gonɗo o e jillu mum e oɗo saaha joni jaaɗoto men inchallahu taala yo Allah newnu lawol ngol yo Allah moƴƴin fofof en calmini dendagal musidɓe men to goni alhamdulillahi rabbil alamina ɗum noon Seydi Saar ko ɗo katen hande haala ko en hawde janggo kono mi duwanimama ko gownoma mi duwanade Allah tan andi ko moƴƴe ma yo wat sen limti eɗen juuma eɗen jejjita Allah yejjitta Allah juumata kala ko moƴƴantuma guila e gurdam ma ha e lahara foof yo Allah waɗane ñaaguima Allah yo Allah newnu foof inchallahu taala non mi salminima mi woppuma ha janggo so hawri e welede Allah Seydi Saar on saaha jokken qissa annabi Souleymane so hawri e welede Allah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا بسلام ثم سلم على النبي a jarama ceerno Khalid Abdullahi Sy golle ma jooɗi peewi mi wi allahumma amina ya rabbi ya rabbal bayti ko duwiɗa ko foof yo Allah wattan min ɗum baade yurmede kanje kalɗe gonan men jaam e malu e ɓuural e kisal ko duwaniɗa oɗo hen bandiraɗo debbo tedduɗo woni sohna Hawa Sow gorko mo tiri yimme tawete toon to leydi France Paris laamol ko leydi France e mbi amina ya rabbi ya rabbal alamina ko noonne kadi Amara Camara Amara mbimi omo waɗi efficace no feewi o haalta ko heewi kono ko neɗɗo moƴƴo no feewi
ko noonne kadi Abdoul Tamboura Abdoul Maliki ba mum almuɓe tawetete États-Unis de Amérique taw kadi ganduɗa ko gorko mo gudduɗe ndeɓe mbaɗowo golle payidinde ko noonne kadi yummum almuɓe mawni men nonne kadi sohna Hadji Saar ko noonne kadi e bani men debbo tedduɗo woni sohna Rama Gueye ha toon to Italie sohna Hadji Saar mawni men ha toon to leydi France e dendagal waaɓe ɗoɓe ɓay kala en calmini kadi bandiraɓe foy to inde mabɓe ko noonne kadi ceerno Harouna Balali duwotoɗo moƴƴo battuɗo haqqille yimɓe kala ko noonne kadi ceerno Moussa Silla haalimo nane ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi guiɗo sehili duwotoɗo jamma e ñalawma ceerno Khalidou a jarama no fewi dande ñuñore nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga yo Allah yoɓe moƴƴere yo dusugo ɓooy taarih o no lelorini ko musidɗo men ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo sorigo to kaɓirɗe to ko musidɗo moon Seydou Abouba gorko mo Lukseyba gorgola ɗo e haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Sar gorko moon ndulmaji nawtama wudduru ha to tiggere to cuuɗi weela kosam ketti malaiki jiyam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe ya fama adama hileki ñamo dandamanoho sabu ɓerɗo min